jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw pindi tv e garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettina ɗon ko siifa e kelle gadan e jandiji leydi sénégal joni palen koye jandiyeji ɗi altine jeenayi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko siifa e kelle gadane e jandiyeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde enquête quotidien kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko e gunɗon batu walla mbiyen ɗam ɗon kuccam hakkude Diomaye Faye kam en nangoranɓemo ɓen jeeyaɓe coalition mo Diomaye président holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe potitino ñande aset jewtuɗo toon to King Fahd Palace ɗum ko gam yewtide e koye mabɓe garti noon e wonitade oɗo saaha joni Diomaye Faye kañum kay toɗɗama ni ko yewti alhaali gardi gonɗon coalition mo ganduɗa kay ɓe jeeyaɓe oɗon coalition cuttina toon konnguli guila e docteur Abdourahmane Diouf hani omo ganduɗa kañum woni sohna Mimi Touré ɗum kala ina tawe e jayde ko ɗum ji sababu noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe mbaɗi ko namdal ɓe mbitande beele oɗo saaha joni wona haare wona hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni Pastef kam e kanɗon walla mbiyen ni on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni coalition mo Diomaye président jayde yalti keeri leydi Sénégal ha toon to leydi Guinée ɓe kolliti kay ko Mamadou Doumbouya kañum kay ƴetti pellital gam wadde disu kala ko yowiti e landaji dawrugol ko ina tolni e landaji capanɗe nayyi kañumen kay goni ko mbaɗa discours woni tan momta toon to leydi Guinée toyete ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde enquête quotidien jayde quotidien le quotidien arti ko e on ɗon pottital walla ni mbiyen ngal ɗon pottital hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni nangoranɓe hoorejo leydi ndi on ɗon coalition mo Diomaye président ɓe mbaɗi noon ko namdal ɓe mbi oɗo saaha joni holko wona e eɓɓede kam musidɓe janiyankoɓe ɗum ko caggal ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay hoorejo leydi ndi kam e yatiɓe muɗum mbaɗino ɗum toon to King Fahd Palace toyete ɗum noon wonno ko ñande aset jawtuɗo kanko hoorejo leydi ndi watti ko yuti alhaali on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum waɗi feere haw ƴetti polgol e nder leydi ndi ko ina tolni e temedere kala capanɗe joyyi e nayyi ganduɗa kay pour ça ɗum woni ko wona heeɓa hen ɗum kanko ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde nde ganduɗa kañum woni quotidien le quotidien kono noon kam musidɓe jadiyankoɓe ɓe garti e ko yowiti alhaali on ɗon noon ɓe ganduɗa kañumen goni e jeeyaɓe kanɗon lande Pastef kañumen kadi yoga hen jordnani ɗum ɗon ngallon moɓodiral ɗum ina tawe e jayde ndeyete ƴeewoyen jayde les échos kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartande ko e on ɗon assemblée générale mo ganduɗa kay ɓen ɗon jeeyaɓe e kanɗon landoni walla mbiyen on ɗon mouvement mo ganduɗa kay kañum woni ganduɗa kañum woni Diomaye président ene wonitande oɗo saaha joni ɓe kolliti kay ko kamɓe goni weddade e gawe mabɓe ɗen ɗon gawe noon payi ɗum tan koye omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kam e yaadiɓe muɗum ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde les échos jayde turbine quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko ganduɗa kay ko yuti alhaali Diomaye kam e Sonko oɗo saaha kay ko dualité e kesso ko ɗum woni ko teska e au sommet mo ganduɗa kay comme musidɓe jaydankoɓe mbi ko Diomaye e Sonko oɗo saaha kay ene wonitande ko wiyete ko taƴodiral walla ni e mbiyen ceergal ummon kay oɗo saaha joni ene ɗamina tigui rigui holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde turbine quotidien jande nde arti e Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa kay caggal nde noddano toon to ganduɗa kay kañum woni sûreté urbain kanko noon mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Diagne noɓe mbiri o wattidi ko waɗede ɗum ko wiyete ko en garde à vue hono no wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde turbine quotidien ƴeewoyen jayde sud quotidien kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe gartitande ko e pottudal hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni nangoranɓe Diomaye Faye e on ɗon coalition Diomaye président moɓe mbaɗno e ñande alset jawtuɗo kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti ɗon ɓe mbitande oɗo saaha kay no wayno Diomaye Faye kañum diidi ngol ɗon ɗerewol muɗum golle ɗum ina tawe e jande nde o kolliti noon o wi ko kanko kay o waɗani trahir woni tan o meɗata jamfade on ɗon coalition ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde sud quotidien ɗon ɗo ɓe mbaɗi natal kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo huccidiri e ɓe ganduɗa kañumen goni yaadiɓe makko ɗum ko caggal nde o wonno kuccam hakkude mabɓe e ɓen ɗon ɗum wonno ko jade aset jawtuɗo e ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay nangoranɓemo mbaɗi ɗum e ñande aset jawtuɗo o jayde l'observateur ko hen arti ɓe mbitande ko Diomaye Faye fawi nden ɗon eɓɓore ko yewti e nduɗo lewru ganduɗa kay kañum woni lewru mars duyete ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi e natal mabɓe kam musidɓe men
e jayndiyankoɓe noon ɗiɗon konnguli kala ina tawe e nder hello nde ganduɗa kay woni tati nayyi ha hello joyyi e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde l'observateur. kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e ɗen ɗon nangle ko yutel haali ɓentumaɓe e gueɗe dabati gorkati en division des investigations criminelles waɗi ɗen gueɗe baɗe noon jaggui on ɗon gorkajo taw ko lolluɗo no fewi biyeteɗo Ouzin Keita kankone kadi o nanga ko e ɗeɗo balɗe jawtuɗe o nanguita ɗon e yimɓe 13 woɓɓe walla mbiyen 14 woɗɓe hono no wiiri e kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde l'observateur. jayde L'As quotidien kañum arti ko e ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay hoorejo leydi ndi kam e yaadi muɗum ɓe ganduɗa kañum en jaaɓe kan ɗon landa walla ni mbiyen on ɗon coalition e joomoye président mbaɗi ɗum e ko yewti ko ɓe kollitique wonde oɗo saaha joni omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ene wonde nde haɓɓi paɗe muɗum nene huccani ɗum ko wiyete ko dawrugol hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende e jayde L'As quotidien. jayde direct news kañum arti ko e nden ɗon tikkere walla ni mbiyen wasɗo nanodirde hakkude Diomaye kam e Sonko ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jayndiyankoɓe garti hen ɓe mbi beele Sonko yahat walla heddoto ɗum noon ko namdal woni ko waɗi kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde direct news. jayde l'éveil quotidien kañum arti ko yeddude ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay ko suutanoma ɗo hedde ko wiyete on ɗon guerre woni tan haare wonde toon to Moyen-Orient ene woni tan de e jibini e ngakkere e carburant woni tan ndelam kuɓɓam ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kollitino wonde Petrosen kañum kay yeddi ɗin ɗon konngudi ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde nde ganduɗa ko kañum woni e jayde l'éveil quotidien. jayde Rewmi quotidien kañum arti ko yewtiyare haali dawrugol on ɗon Sonko hakkude muɗum e Diomaye honno mbiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe oɗo saaha joni ene woni tan de omo ganduɗa kañum hoorejo leydi ndi caggal nde o huccodirno e yaddiɓe makko won konnguli ɗi o suudi o witende o huulo ñaara koye def ɗum noon firti noon ko wiyete ko ɗum ganduɗa kay ko kañum woni duho ko yimɓe ɗiɗi mbaddata ɗum ina tawe e konngudi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi suutino ɗum ñande aset nde ɗum noon jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Rewmi quotidien ko hen arti ƴeewoyen jayde Tribune Sport kamɓe noon ɓe garti ko e on ɗon combat royal mo ganduɗa kay ne jogori wadde hakkude omo ganduɗa kañum woni Modou Lo kam e omo ganduɗa kañum woni e Sa Thies hono wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe konngudi Balla Gaye ina tawe e jayde nde holliti kay wonde maɓe keblu Sa Thies no hannirta niyete ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Rewmi Sport ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e ngal ɗon potital ngal ganduɗa kay waɗino hakkude AGEL mo Rufisque kam e ɓe ganduɗa kañum men goni AS Jaraaf mo Dakar ɓe kollitino wonde kay ko ɓe ganduɗa kañum woni e Rufisque naɓe kañumen kay mbattidi e folde Médina naɓe honno wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe jayde e Tribune quotidien. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe e Yaw Pindi TV kasi haalaɓe jeeɗe ko ɗum woni komin kamno robinanade ko sifa e kele gadane yoga e jayndiyeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓɓiɗo jayndiyeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.